Ville Air. bandiraɓe mo kala e moon salminama inde mum e yettode mum en beltanima jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ene weela no welirani baɗɗo men nden ka mum ha garden ɗo ñalawma hande o noon ko ñalawma mawɗo ko ñalawma tasketeɗo e ñalawmaji saabu eɗen jooɗodi e gorko bambaɗo tiɗɗo mo ganduɗa ko waɗata ko ene memo ene yiyo no tubakoɓe keewidi ni quelque chose palpable et visible on woni Kalidou Toukal Ba en jurnata koye haala he nde tawno kucciɗen koye joom haala Kalidou Toukal ko welema mawɗo haalde fedde ɓamtare kawral aynaɓe international an soko tawi a wiyama ya haal haala gaynaka ya haal haala aynaɓe mboɗo sikki a rokkama ko jeyɗa a rokkama ko ganduɗa a rokkama ko mbawɗa a rokkama ko guittanɗa gueɗal ko ardi fof calmina bandiraɓe aynaɓe nayyi kayne kewi gana gotum ko serni aynaɓe nayyi mate ko inde mabɓe jettoje mabɓe golle mabɓe ñam golluji mabɓe holto aynaɓe nayyi goni bisimillahi ko fuɗɗorade inde Allah arahmani joom yurmede hewde huftidinde ɗo to aduna ɗo arahimi ko joom yurmede hewde hirde to laaƴira Oumar Doro Kume caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ko yettude Cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala anhu jetten ceerno men e seeremi mum Cheikh Siraji Dina ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou Ba yo Allah yoɓanen mo moƴƴere yo Allah ɓoyno gurdam ceerno men kalihu men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba wondude cellal duumengal e hattan kanko e miñi ko ceerno Ibnu Oumar ceerno e dendagal galle o ɓesgungo e dendagal kala jetten jinna e men ɗiɗo nene e baba wonɓe sababu godal men e nder duniyaru kono jetten sababu jonde nde mi salmini dendagal pulago windere sen jooɗima ɗo e télé meɗen e woni windere teewi tawi kadi koye inde kawral aynaɓe windere woni kawral aynaɓe international Alhaji Keja Hammad Saydou Bohum noddirteɗo mbawde Hammad Saydou Bohum tawi ko kanko woni sababu jonde nde e Alhaji Samba Ly Samba joom barke mi salmini dendagal pulago fuɗnage e munnague biyowo mbimi e wima Oumar Doro Komi mboɗo sikki bandiraɓe paami tigui salminago no mbimi nani ni mi juumani mi fuujaki wonde sa rokkama ɗum a rokkama ko mbawɗa a rokkama ko ganduɗa so tawi no min mbino ya artan min e fedde nde ko ardi foof ko fedde nde ko nde sosako beele wonko nde golli ko memoto ko yiyato holko mbiyata Oumar Doro Kume ko ardi foof fedde nde e ɓamtare kawral aynaɓe international Alhaji Keja Hammad Saydou Bon ko kanko woni hoorejo fedde nde ndew suɓete kadi yo ardo fedde nde tawi nden woni ko dowlaji dendude Amérique o ala hayɗo e Sénégal bandiraɓe ndendi koolimo kalfinimo gueɗal ngal fedde nde sen garte namdal ma konde golli ko yiyato ko memoto so neɗɗo naati Bakel ma taw ɗon magasin aji ne ma ha to rakkal waɗete gam jamde jawdi ndi seɗen gandi sen mbiyama gaynaka ko cellal ngal e ñamdu ndu sa naati e lowre yettanadema ferlo a yiyat beeli ne gasa lappi aynaɓe kadi darnama guila ummanadema Bakel natandema Keñaba e ummade leydi Sénégal ha yettoyi frontiére Guinée ha e naato e leydi Mali aynaɓe ɓe dokkama gueɗal mumen remoɓe ɓe dokkama gueɗal mumen ke ɓamtare kawral aynaɓe international kala to cumuji peeñi e laddeji he fedde nde ne daari hen ballal mum fedde nde ne daari e wallude kala jeeyaɗo e fedde he fedde nde ko golli ko ne heewi e kono so neɗɗo naati région Tamba walla naati région Matam walla e windere nde kala to namdiɗa ɓamtare kawral aynaɓe ma taw ɗon saabu hayɗo e Dakar capitale Sénégal to jooɗiɗen ɗo carte fedde nde ne tawe ɗo dosɗe fedde nde ne tawe ɗo eɗen ponno joɗodade makko ni kanko Mamadou Sow ko Allah woni hoddirani fedde nde ko golli ko ne heewi guila to asde beeli to asde boyli to asde forage uji e alhamdulillahi rabbil alamina Allah eɓɓoje jogaɗe ne kewi to darnuɗe lappi fedde ɓamtare kawral aynaɓe ko golli ko ne heewi Oumar Doro Komi bandiraɓe paami fedde ɓamtare kawral aynaɓe international Kalidou Toukal ene haasi so pelle mbaɗama
wiye ko pelle yimɓe fof kono ene waɗa saaha aɗa yiya fedde sose tan hiɓɓe hande tawani won wonɓe boowal so naatino e fedde nde ene mbawi addude ballal mumen labtugal e nder fedde nde ha fedde nde ɓuura ɓamtade mbere fedde kawral ɓamtare aynaɓe ene udditi dame muɗum dendagal aade joguiɗo gandal joguiɗo ngaalu joguiɗo peeje ha wawa nadde e fedde nde walla ala e ko ardi fof gummortoɗen ko Europe to raneɓe hoorejo fedde nde to woni to Belgique e tubakoɓe ene e fedde nde arabeɓe ene e fedde nde ɗo e leydi men Sénégal fulɓe nana e fedde nde sara kulleɓe nana hen jolfuɓe nana hen dendagal leƴƴi ɗi ene tawe fedde nde fedde ɓamtare kawral aynaɓe kañum koko uditi damal ala paltor ala heedi heede eɗen gandi so wiyama gaynaka wona fulɓe tan goni aynaɓe dendagal gaynako to woni walla jiɗɗo aynaɓe fedde ɓamtare kawral aynaɓe ne uddi tan ɗumen nam dammuɗe fedde nde ala heedi heede Oumar Doro Coly mboɗo sikki bandiraɓe nani fedde nde ala heedi heeda ko wona ɗum a yeehi e nokkuji kewɗi a ari e gure tappamaji ɗi a woni e koyaji ɗi haɗani kadi a taccimaji a yeehi won leyɗele won so wiyama gaynako ndeka wona pullo tan tubakoɓe ne gayna leƴƴi chinois ji ne gayna leƴƴi goɗɗine ene gayna beele en tant que bambaɗo mo ganduɗa kañum e pulagu ko gotum aɗa jogui wasio mo ganduɗa aɗa foti wawde rokkude ɗum mana fedde nde ha janggo e jaam fedde nde ene ɓuura ɓamtade ɓuura yaarude yeeso wasiyaji men faade e ɓamtare kawral aynaɓe walla wasiya men ni faade e dendagal e windere nde tawde joɗɗen ko e windere teewi e oɗo wasiya ko dendagal pelle fulɓe mbasiyɗen ɗum aɗa andi sa nani fedde ko fodde goto fof hokke fodde mum ha timma kala gonɗo e fedde yo hokke fedde mum ko wona ɗum ko fedde ko tati fewjande fennande fedande ni fedde wayi so wiyama fewjande Oumar Doro kumenen ɗo e Dakar gorel baɗe to e pattuki kaaɗir tukkal to e Madina Gounass en cuwa wadde fedde taw en cuwa rennude mbaɗen kono keddam ɓireɗam ni ene selbi kono sen goni fedde hankkadi en pewji ha en mbaɗi fedde wona fedande nden aɗa andi fedande keddam so fendima ha tiiɗi hankkadi e hoorejo fedde nden andi ko kalten ɗo ko e saabu sa nanumomo kinɗe kosam omo andi so fedande fendima hankkadi tiiɗaɗo hay saɗa dubba waɗa hen feɗene ma ko ma dubba ɗum woni fedde ko fedande fedde ko fewjande ɓesguji men garoyoji seɗen mbaɗa fedde pewjanten ko suka e men aɗa andi jinnaɓe wonkoɓe golluno wonko tawɗen ɗo enenne seɗen mbaɗa fedde pewjanten ko ɓesguji garoyoji ɗi fedde ko fennande so fedde waɗama tan ma wor piiɗo wona ko Oumar Doro kume kaari tukkal jokku haaju ma yahata sen mbaɗi fedde guertoɗen fennude ɓeeɗon ɗum woni fedde ko fennande mbasitomi ɓamtare kawral aynaɓe e dendagal pelle ko yo yimɓeɓe nanggodir kala garɗo e fedde surtout hande weeyogo ngo weeyoji ɗi gonɗen ɗi woni réseau sociaux o e whatsapp uji he yimɓe ne kawra ɗo taw koye weeyo tan ɓe kawri ɓe meeɗa yiwodirde ɓe meeɗa nanodirde ɗum noon goto fof ne foti hormade goɗɗo o goto fof ittana goɗɗo o gueɗal musidɗo goto min kalda o wi whatsapp ne heewi seyɗani saabu joni eɗen mbawi joddade ɗo Oumar Doro Coumé hunde fof heeƴe hen jewten jeddodiren kono so leppi men jeddodiri tan a yiyat sen ɓuurani yaji hakkillade wooda pinnuɗo hen walla goɗɗo ara adda hen fitina holko heewi wadde ɗum noon eɗen jogui hen teskuyaji a arat kaalaɗo min tawa mi ala e weeyo walla mi ala e jeeyge haala ka tonggama kono min mi ara mi heeɗo ka hande kadi wiya ko mami adda e hen eywa yiyandam mbasitomi yimɓeɓe tan ko yo endendu mbasitomi yimɓeɓe Oumar Doro Coumé koko duka toon jamma e ñalawma ko kala toon ko yo yimɓeɓe e yoɓe nanggodir yoɓe jiɗodir yoɓe kolodir yoɓe ballodir mbasitomi pulagu tuggi koye ɓamtare kawral aynaɓe international ha to pelle fulɓe goni ko dendal e muñal nde wonno ko muñal woni foof Coumé haɗa men e uddude ngal ɗo namdal noon ko namdal fayi koye ma fayi koye dendagal bandiraɓe bambaɓe kono haade koye ma kuccodirmi mboɗo sikki aɗa foti wawde jogade hen jaabowol onon kono yimɓeɓe ganduɗa yimɓeɓe Allah udditani aduna yimɓe woodaɓe kala kadi yimɓeɓe ganduɗa oɗon teddodiri emo kala won foddeji kewɗi ene ndewa hakkude moɗon e yimɓe parfois gara e radio walla gara e télé e ko way noon tawa ɗum waɗi ko happu waɗi ko 30 minutes waɗi ko 10 minutes waɗi ko 20 minutes tawa ɗon fodde wonde temedere walla ujunere neɗɗo moni fof ne waɗanma fodde holno mbaɗi toon géré parfois est ce que on dañata caɗele ni so tawi on jooɗima yidde wasde haalde ɓe goppon ɓe holno mbatton ha jalton e ngolɗon pitol musgo e aɗa andi aduna
bani adama kala kaɗa golla a dañat hen caɗele kono kadi eɗen jetti Allah pulagu ko yimɓe filme yimɓe hakkilanteɓe yimɓe ƴoƴɓe yimɓe kadi wawɓe yidde ko gonga ɗen caɗele ne gooda aɗa ara ɗo e dimo maɗa o teddinma o gollanma gollal manggal joɗɗa radio walla télé walla ni e cassette jiɗita haaldemo hayso tawi woni wonani caɗele to makko to an sa ummima tan an bambaɗo walla an nalanke o gueɗe ɗe mbaɗa batte e ɓerde ma battina e ɓerde ma jogoɗa hen sunoya saabu ko neɗɗo mo ponnoɗa haalde ɗum saabi kala to ko noon yara laana kadi banda ɓe kono laani parfois so heewi tan diwi tan yiwat voilà to on ɗon banggue joni ene heewi seeɗe kala keɗiɗo leppi lappol seede pulagu fuɗɗode men mbiɗen calmini pulagu windere fuɗnage e munnage biyowo mbimi e wimi e wimami sen mbini en noddi pulagu fo eyyi kono nden noon caɗele eɗe gooda tigui tigui wonni famoɓe ɗum kono kadi won bandiraɓe ene jogo e mani felore walla cikka an oɗo ñeeño mbiɗa waɗanamo walla oɗo nalanke mbiɗa waɗanamo kono so jooɗimo haalata kam ala sa haali pullo goto ne wayna haali fulɓe fof sa hokki ñeeño goto ne wayna hokki ñeeño fof saabu sa yi joni jamare emen ɓennuɓe ha e serenɓe min walliyaɓe ɓennuɓe cheikh siraji dine en sayko oumar en cheikh souleymani baal en min jiyanimi oumar doro kumen jiyanimi kono sa yi golle ene kaale wona wonkoɓe golluno eyyi ɗen ɗon caɗele eɗen goodi oumar doro kume kono kadi nde wonno guiɗo kañum ko yidde nde tan yiyata alhaji samba jengundi min kaldi alhaji djibi alhaji bato gueɗa wuto pullo o wimi bakari tukkal moƴƴo ko moƴƴere tan yiyata oumar doro kome ɗen ɗon caɗele eɗen gooda kono yettere Allah e nde wonno gilli pulagu ngu e wamba e mum walla e nalanko e mum walla e ñeñɓe mum ko ñebbe gawri puddi ko fodde aɗa andi hakkude pullo e bambaɗo ko mbarodi se reeni dundu suuri mbarodi goto fof on to heedani goɗɗo neɗɗo dimo wawa darade wiya mamam golli ɗum babam golli ɗum wona ñeño heedinimo ɗon kono kadi kanko ñeño so tawi woni o ala dimo mo haali o ala ko waɗna o ala ko haali wona ɗen caɗele ne gooda kono eɗen e jogui e jorto to natirten e yewtere kala kadi to jaltinten to yewtere eɗen keewi fuɗɗorade yafnade bandiraɓe eɗen keewi sectorade kadi yafnade bandiraɓe oumar doro komi ɗum guddirta somi winoma ande foof holko mo ganduɗa kañum woni hoorejo fedde kawral ɓamtare aynaɓe international keeja so tawi mi jumani keeja hammad saydou bohum keeja hammad saydou bohum nodditeɗo so tawino a tongananno min a sifranno min neɗɗo o minen min ɓe ganduɗa min meeɗa yiide neɗɗo o min nana ɗum sa sifranno min hol image mo jaltinanta min e pullo omo weeli sifade o welani sifade ko omo weeli sifade ko omo weeli ñagade omo weeli ñaƴirde omo weeli haalde e rendo fulɓe saabu wonko gollal leñol ngol so Allah jaɓima faw guite maɗa e leɗɗe gonɗe heblede caggal leydi to leyɗe tubakoɓe pour gadde ga gam safara jawdi ndi ma faw guite maɗa hay koppuji jarduɗi ataye e jarduɗi kaafe pewnama tawi ko kawral aynaɓe biku kuɗɗi mum pewnama woni bikuji mum e gueɗe muɗum ko fewnami wawa haalde pullo o darima ha oto sooda kone wona e 18 millions e inde aynaɓe garɗo bakkil fof yiyambo kala to aynaɓe dañi caɗele karbila ko kanko waɗata kala to aynaɓe dañi caɗele ko kanko darato yoltude hujjaji o wi kala gonɗo e fedde kawral aynaɓe walla kala to ɓi pullo woni so toñama omo walla ɗum haala ka mawnide min mbimo keeja hammad saydou bohum holno toñƴo wallirte o wi toñƴo wallirte ko haalnede gonga ɗum hadis ne haali ɗum so tooñi mbiyamo toon toñangene harmi so toñama ballama daroɗa ha joltanama hujjaji makko alhaji keeja hammad saydou bohum hoorejo kawral aynaɓe international ko gorko pullo dariɗo no fewi dariɗo e ɓamtare leñol ngol e oɗo kadi jagguɗo caméra o ko ɓiyiko saabu kanko e bamum ko musidɓe no fewi woni gurel ba keeja hammad saydou bohum kanko ko maayo gueeƴ sa yii to serenɓe to sarifaɓe to sa haali haala makko e mbima haali moƴƴo sa yii to aynaɓe to e remoɓeɓe sa haali haala makko e mbima o haali a haali moƴƴo sa yii to lamɓe to guila to ministére uji to ha to président ji to ɓe mbima a haali moƴƴo a haali dariɗo sa arti to wambaɓe ga ñama kala kay ko ñam kala min daƴƴata pullo oumar doro ko bayda bandiraɓe e ɗum noon ɓamtare kawral aynaɓe e dendagal pulagu windere emin ñaago yafuya nde wonno kala ko golla e aduna ma welɓe metta ɓe kala keɗiɗo welti wona minen ko Allah waɗiri noon kala keɗiɗo woodi ko heewi hen yo jaɓan min gantu e oɗo télé kadi oumar doro kume omo uditani dendagal leñol ngol ko windere tv wiyete ala ko acci inchallah ɗum ɗo ko arnode hollirde hirjino meɗen e fedde meɗen ɓamtare kawral aynaɓe e gardugol alhaji keeja hammar saydou bohum
ma en keɗo leppi makko ɗi mbaɗɗen makko yewtere so hawre welede jomiraɗo to sifoto jawdi ndi saabu min wiyatamo pulo nanowo ko nayi kalata to haalata alhamdulillah rabbil alamina Allah ñamde jawdi ndi cellal jawdi ndi to haalata no fulɓe mbaɗata ha jiita lawol ɓamtare ɗum noon dendagal pulagu to wawi wonde tugui koye Madina Gounass wuuro diine damal ceerno Alhaji Mahmoudou Dialalu diine ba yetti junkore Sara Samba ala won damal Alhaji ɓi Alhaji Jibi Alhaji Bato Gueɗa Wuudu yetti damal Alhaji Samba Jengundi yetti damal so Demba Bala Samba Demba Dado dendagal pulagu windere somi wiyomi haal fo ñamata yewtede pulagu windere tan namdal ma nandegal ɗon gartanmi sellindegal dendagal ɓi pullo jebɗo ayawa ngo hayso andanani ɗo indema andu min guinnima to ɓerde kadi ko an waɗana ko an yewta min calmini pulagu min jetti jaggani en kadi ke lumiére o e camara goɗɗo ko ɓiyen Ba Amadou Kalil Tukkal mbiɗa yettuma noon an Oumar Doro Koumé bisimilla kono noon aɗa andi e wajibu ko jinmi haalde ko somi haalani ɗum mi fewnitako saabu Oumar Doro Koumé ka neɗɗo bawɗo yidde no fewi wona batte komi guiɗoma yidde nde kay wona an waɗi wona min waɗi hakkude ma e Kalil Tukkal ko Allah waɗi kono teskuyaji ɗi wona min mbi ko lappol seede pulago ngol settota ko fenade komin cettoto e ma kala ganduɗo Oumar Doro Koumé guiɗoma hanki fof ko guiɗoma hande. Ville Air.